Miijorde Fulɓe noddii ko yo Fulɓe njiitondir, yo pelle Fulɓe njokkondir, towna pulaagu. Miijorde Fulɓe ne yuɓɓina maanditaare mum ñande 3 colte hitaande 2025. Tawi noon, so tawii hakkille deeƴi, jejji ene koɗoo ɗum e kala sahaa, ɗum saabii ñande 27 hawrata ko e altineere, ma ɗum mbiyen aamde, siilo hitaande 2025, 28, 29 haa ñande 3 colte hitaande 2025, ñalngu maanditaare nde. Tawi noon, ndeen maanditaare rokkaa teddungal ko ɓe ngenndiyankooɓe tato, Alhuseyni Sow, gorko mo Niima, Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe, Goori Jool, gorko mo Juude Jeeɓe. So tawii noon a naatii, a jiimii e ngal ɗoo natal pattam lamiwal juɓɓinaangal, maa yii goobuuji ceertuɗi eddaaji. Goobu boɗeejo dow ene waɗaa binndol maanditaare jam. Goobu oolo dewɗo heen o winndaa heen ko miijorde Fulɓe winndere. Goobu bulaajo o ko hollude duuɓi 7 miijorde Fulɓe winndere. Njippinen ndaarɗi men les, cooynoɗen kadi goobuuji ɗi les. Ma en njii goobu bulaajo woni ɗoon ko Huseyni Sow, gorko mo Niima. Goobu oolo ko Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Fune. Goobu boɗeejo o ko Goori Jool, gorko mo Juude Jeeɓe. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴee men. Yo joom jam, joom jamaanu, yo rokku en waɗde ko mbiinuɗen hawrude ndee ɗoo maanditaare.